إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة الثانية من القواعد الكبرى: لا ضرر ولا ضرار. هي نص من حديث أخرجه الحاكم والبيهقي والدارقطني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Eɗon gelli en fuɗɗike ɗo nde deftere ɗo wiyeteende Jami'u Shuruhi Al Qawaid Al Fiqhiyya. En fuɗɗike darsu arano on, hannde ko darsu ɗimmo on wonɗen ɗo. O wi'uno en, o ñogganay en ɗo tugaale njane ɗen jowi. Ɗe aroya yeeso ka ɗe fensita, kono o ñogga ɗe ɗo, sabu ko ɗen ɗon woni tigi tigi ko Al Qawaidul Fiqhiyya woni e jindude e hoore muɗum. O yewtino en tugalal aranal ngal ko al umuru bi maqasidiha, piiji ɗin ko faandaare majji on, annuye majji on, eɓɓoore majji on. Hannde ko tugalal ɗimmal ngal ɗo, o wi tugalal ɗimmal ngal e ɗe tugaale njane, ko ngal wiyetee la darara wala dirara. La darara, lorro ala, lorrugol. Lorrugol ala, lorrugol no woodi. Ko mi maana newnaaka, dagaaki ka lorra, wala dirara, dagaaki kadi ka lorrita lorruɗo ma on. Maa ka acca lorra kan duumo e hoore ma tawa aɗa waawi ka ittude. Ngal ɗo ko tugalal njanal, haray tugaloy tosokoy buy no soɗito e nder maggal, no naata e nder maggal. Ngal ɗo tugalal, o wi hiya, ngal ɗo nassun ko ƴiyal min hadithin immorde e maaku Nelaaɗo, akhrajahu al-Hakim wal Bayhaqi wa Daraqutni. Ɓee ɗo tatono no yaltini on ɗon hadith, an Ubada ibn Samit, an Ubada ibn Samit, ko Ubada ibn Samit, kanko woni ko filli hadith on, laaɗo maaki, "La darara wala dirara." Hadith on himo selli. Maana al qaida, maana ngal tugalal ɗo, ko honɗum ngal firi, ko honɗum woni ko faanda e maggal? O wi, "Ad-dararu ilhaqu mafsadatin bil ghayri." Ko wiyetee lorra, ko hewtingol bone goɗɗo, ƴettugol bone waɗɗa e goɗɗo, lorrugol goɗɗo. Ɗum ɗon woni darar. Wa amma al idrar, yani la darara wala dirar. Wa amma al idraru, amma lorritugol, fal mujazatu al muqabilatu, ko njoddi fewtondirndi e ko waɗa kon. Yani lorra, so on tigi lorri, goɗɗo lorriima, a lorrugol mo feƴƴintinnoya ko lorruma kon. O wi ko ɗum ɗon woni al idrar, ma dirar, dirar awil idrar. Fal mujazatu al muqabilatu. Wa harrama ad-darara li annahu ta'addin, wa harrama al-idrara li annahu mafsadatun bila maslahatin. Waɗoowo sharia on, ɗum ko Allah e Nelaaɗo mum, harmini lorrugol ngol, sabu ko jaggitere, ko tooñe. O harmini yottagol kadi yoɓutugol tooñe ɗen, yoɓitira ɗum tooñe, li annahu mafsadatun, sabu ɗum ko bone, bila maslahatin, ko aldaa e nafoore. Wal afdal, ko ɓuri moƴƴude e ɗi yottagol ko lorraa kon, ko ɓuri moƴƴude ɗum ɗon, tadminul mutaaddi, ko yoɓingol jaggutuɗo lorri on. Kama fi hadisi qissati Aishata radiyallahu anha, wano woniri non e hadith qissa nene men Aisha radiyallahu anha. Qissa on, Nelaɗo heɓi hoɓɓe. Hoɓɓe ɓen, ɓe ari ɓe weeri, tawi Nelaɗo wona ka Aisha woni. Tawi na ñalande Aisha, ko ñalande sonnajo goo. Nene men Aisha e miijo maɓɓe wonde, ko heɓoto kon ka sonnajo on ɗon yonata Nelaɗo e hoɓɓe mum ɓen. O moƴƴini nafakka ñaamete, o jonni paykun yo naɓan Nelaɗo. Ka Nelaɗo woni toon ka oya sonnajo. Ɓaawo on ɗon addi ñaamete on, oya sonnajo yi'i sabu hirugol ngol. Yani a sikkay alhaali, e ɗengal alhaali ngal no inna, "Aha, min mi wawata dankaade Nelaɗo e hoɓɓe mum ɓen ne." O moni tawi heƴaali e makko, afan ka nene Aisha kanko wonno, contraire, ko nene men Aisha wonno, oya noon neldi Nelaɗo, ɗum heƴaali e Aisha radiyallahu anha. Aisha tappi, miran ñaamete on, miran on piitoyi, fusi, fecci, ñaamete on hibbi. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Gharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum." Nene mon hiri yo, nene mon hiri, nene mon hiri, nene mon memminike. Nelaɗo moɓiti ñaamete on, watti ka laala koye noddi hoɓɓe ɓen, ɓe nafi. Haa ɓe gayni. Hoɓɓe ɓen hooti. Nelaɗo noddi nene men Aisha. O wi, "Aisha, ari." O wi, "At-ta'amu bit-ta'ami wal ina'u bil ina'i." Ñaamete mo hibbuɗa on, a yoɓiray mo wona on ñaamete. Miran mo fusuɗa on, a yoɓiray mo wona on miran kadi. No wiyete at-tadmin. Fawgol on tigi yo yoɓu ko o tooñi, o bonni kon. O wi ɗum no ɓuri, jooni no ɓuri, si tawi Nelaɗo yahino ƴetti miran hun Aisha go fusi kun. Sabu ay, ɗon haray ko mafsada, la maslahata fihi. Kuma miran hun fusama, kunɗa kadi fusama. Mana mum jooni goɗɗo so o tufima ɗo, o barminima. Ko ɓuri moƴƴude kon, anna ya tufumo. Ko ya yoɓin mo diya ko o barmin ma ko. Sabu na a tufugol ma gol masla, nafoore ala e muɗum. On tigi ƴetti téléphone ma o ngo lancimo. Ko ɓuri moƴƴude ko innu ya innu yo yoɓu téléphone ma o. No ɓuri sa ƴetti téléphone makko an kadi a lanci. Ko ɗum o wi ko mafsada la maslahata fihi. O wi, "Hadhihi al-qa'idatu ruknun min arkani shari'ati." Ngal tugalal ɗo ko, tugalal e tugal l'islam, ma ko bindere e bindereji l'islam, bindeji sharia. Laha adillatun kathiratun min al-kitabi wa sunnati. Ngal tugalal ɗo no mari dalilji ɗuɗuɗi, goɗɗi goo kaka deftere Allah woni, goɗɗi goo kaka sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam woni. Wa hiya asasun liman'i al-fi'li ad-darri. Ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni ngorondi, woni fondation, woni bindere, woni daƴƴere fi haɗugol golle lorrayɗe. Tongugol golle lorrayɗe, ngal ɗo tugalal ko ngal woni, bindere fi muɗum. Kama annaha aslun li mabda'i jalbil masalihi wa dar'il mafasidi. Wano woni noon kadi ngal tugalal ɗo fayin ko ngal lasili e fuɗɗoode pooɗugol nafoore e duñugol lorra. Ɓannutugol nafoore nden e pottingol lorra kan, ngal tugalal ɗo ko ngal principe e mum. Wa hiya umdatul fuqaha'i fi taqriri al ahkami shar'iyyati lil hawadithi. Ngal ɗo tugalal ko ngal ɗo woni ɓahorde karamokoɓe fiqhu ɓen, ko ɗo ɓe tuugoto, ko ɗo ɓe ñoƴƴata fi ñinnugol ñaawooje shareyankoje ɗen wonande piiji yantuɗi ɗin. Piiji ɗi alaano, kono ɗi waɗa, ɗi yanta. Ko ɗon ɓe ndaarata, hii, ɗum ɗo ñaawoore nden. Si tawi woni ɗum ɗo, wattama ni, wona e lorra. Awa ɓay haray lorra waɗay, wota waɗire non. Ma si waɗirama ni, adday nafa. Ɓay adday nafa, haray yo warre ni. O wi, "Wa ala hadhihi alqa'idati yubna kathirun min abwabi alfiqhi." O wi ko e hoore ngal tugalal ɗo mahete ko heewi kon e dambuɗe fiqhu. Ko e hoore ngal ɗo ɗe mahi. Kar raddi bil aybi wal hajri bi anwa'ihi wa shuf'ati wal hududi wal qisasi wal kaffarati wa damani al mutlafati wa daf'i as-sa'ili wa qitali al bughati ila ghayri dhalika mimma fi hikmati, mimma fihi, duwano, mimma fihi hikmatun shar'iyyatun, mimma fihi hikmatun aw hikmatu shar'iyyatihi, mimma fi hikmati shar'iyyatihi daf'un li darari. O wi e ngal tugalal ɗo, dambuɗe fiqhu buy ko e ngal ɗo mahi. Wano honɗum? O wi kar raddi bil aybi. Wano nattugol ko soodi kon, ɓay ko on tigi soodi kon ellano e mum. Raddu bil aybi. Sa soodi goɗɗum, a ndaaroy a tawi he e jaka ɗum no wondi e ella dey. O ella le fewndo ko soodata hari ella on no ton. Jooni, fiw la darara wala dirara, wota lorru, wota yoɓitir lorra kan lorra, ko ya nattu. Inna ja ko mi soodno juuɗe mon ɗo, ko ɗum ɗo moƴƴaano, mari ella, jonnitela mbuuɗi an ɗin. Ɓe jonnite mbuuɗi ma ɗin, ma e ɗoy ton prix on haa hawrondira e prix kon ko mari ella ɗon, yani coggu ella on itte. Ɗum ɗon no hen, wal hajru e heedegol, hajru bi anwa'ihi, noneji mum fof, al hajru li maslahati al mahjuri alayhi, wal hajru li maslahati al akharin. E heedugol hakkunde goɗɗo e jawdi makko ndin, inna o fewjata fi jawdi makko ndin fes, bloka jawdi ndin. Ko fi none ɗiɗi e jawdi goɗɗo blokirte, imma ko fi nafoore makko kanko. Si tawi neɗɗo on ko paykun, ko paykun kun anda, no jawdi, jogorte. Jawdi ndin no hana blokede, hara o accida jawdi ndin o bonni ndi. Ɗum ko fi nafoore makko. Ma si o woni feetuɗo, so accidama jawdi makko ndin o bonnay ndi, jawdi ndin bloke, o heede hakkunde makko e jawdi ndin, ko fi nafoore makko. So woni ɗayɗayo, o feeta few, kono o wawata gérude jawdi fes. On non kadi, normalement ko yo jawdi makko ndin bloke, ndi heede hakkunde, o heede hakkunde makko e jawdi makko. Ɗum non ko fi ɗiɗo ɗi tati non ko fi nafoore makko. Jawdi no bloke fi nafoore woɓɓe go, ɓay haqqeji woɓɓe go no yowiti e jawdi ndin. Ɗum ko si on tigi ñawlike ɓuri ko o mari kon. So o ñawlike ɓuri ko o mari kon, haray no haani laamu ngun waɗa junngo e jawdi makko ndin, fi honɗum? Wota o ɓeydu kadi hay beru kon ko woodi ɗon kadi, ɗum ɗon kadi o foso fasanno o bonna. Tawa ɓe ala hay hunde. Ɓe hettugol goɗɗum seeɗa, lutta goɗɗum, no ɓuri ɓe ronkugol hettugol hay hunde. Ɗum ɗo fof ko e o qaida ɗo woni la darara wala dirara, wota lorru, wota jaɓu yoɓitirde lorra kan lorra. Wa shufa ko noon kadi abbaagu, en janngino ɗum ka fiqhu ko wiyete abbaagu, ko a kafudugol e goɗɗo leydi, hara on sendaali. An yeeya kum ma kum, hara a yeetaaki mo. E hoore on senda. Jooni no gasa on arɗo ɗon soodi kuntumbum ma, tawa kanko e o mo kafudunoɗa law, ɓe na sengo woto ɓe fewtiri. Oɗa ko karamokojo, oɗa ko piyowo jimɓe. Ɓen ɗon si ɓe kawtiri, mo be no e tumbere muɗum, lorra waɗay. Fi ittugol kan lorra, sharia on inni, haray an mo o kafudunoɗa e mum on, on ɗon no ko yo rambus oya mo yeeyitoɗa, embere ko o yeeyi, ko o sooduno kon, o pottinamo ɗon fes, o raɗo mo hetta, fof jooni fof wontana mo. Hande kadi so yeeyay, kanko andi ko hombo o yeeyata, kanko andi ko hombo o yiɗi wona kawtal makko. Ɗum ɗo kadi ko pottingol lorra kan. Wal hududu, e ɗi keeri waɗaɗi fof, ko waɗa kon wonde mo wujji, ko yo junngo ngon taƴe, ko fii nafugol yimɓe ɓen yo jawle ɗen yo ɗe mare, ɗe maro hara ɗe bonaali. E wi'ugol mo waɗi zina, si o ƴetta Mo waddi zina on ƴettaaka, ko ɓe focca loyru 100, ko yaggingol ko fii wota mo hara sa acci ɓeyngu ma, ma acci bandira ma, ma ɓiɗɗo ma debbo, reedu ma taƴa. Ko nafoore, ko pottingol lorra. Wal qisas, ko noon kadi yottagol ngol, si goɗɗo wari e hoore tembete, o warte kanko kadi, fof ko nafoore ko fii yo warngo yo ɗuyto, ma yo accu fes. Kaffaraji ɗin kadi ko waɗana ɗin ɗon fof ko fii nafoore. Si tawi goɗɗo wondi, wonde o waɗa e goɗɗum, o ronki waɗude nafoore nden, ko fii yo yaggu, acca wondugol fenaande, ko yo waɗu kaffara on. So waɗi kaffara on, o donkina e hoore makko. Mo donkinama no fillo, kono mo donkini hoore mum o fillatako. Ko noon kadi kaffara mo nandini ɓeyngu muɗum e yumma mum, inni watti ɓeyngu mum yumma mum, ɗon kadi o innama ɗon yo o rinɗin jiyaaɗo, ma yo hooru lebbi ɗiɗo jokkindira. O hoori lebbi ɗiɗo jokkindiri, ɗum ɗon na goɗɗo o waajoto mo hannde kadi. Ko kanko on tawa waajotoɗo yimɓe ɓen. Fof ko nafoore. Wa damanul mutlafati, e fawtagol tilfaaɗi ɗi, yoɓugol tilfaaɗi ɗi, yoɓugol ko bonna. Yoɓugol huunde nde bonni. Piiji bonnaaɗi ɗi, yoɓugol ɗi, ɗum kadi ko ɗuytugol lorra, ko pottingol lorra. Sabu na si a anndi sa bonni a yoɓay, a watta nayla a tawata ko bonna. Kono si tawi sa bonni tun, ko yo terte tun, wiyataake yo yoɓe, ko muññe tun, muññe tun, haa terte onon kadi, nayi mon ɗum fuɗɗi, haa moodi onon kadi, ndaare onon e o si ko on gootum, haa terte mo moodi. Wona e lorra. Yani, bonnanaaɗo on, o lorroto. Idan, si tawi noon a yoɓiti ko bonnuɗa, ko haray mo bonnuɗa on lorraaki. Ɗum ɗo fof ko e o qaida ɗo woni, wa dafu as-sa'ili, e duñugol wonɗo e ñosaade. Sa'il ko arɗo yani e maɗa, faala ma warde. Defandugol hoore mum, bi maana, defandugol hoore muɗum, fii wota goɗɗo ar lorra mo, ɗum ɗo kadi ko pottingol lorra kan. Ko ɗum waɗi, woni noon jooni si ko wano nagge jooni nge wubboyi, nge wayi wa feetu, nge ari, nge faalama warde. Ɗo dagi ka fellaange. Si ko goɗɗo, o ari mo ƴetti, o ƴetti finkaari, o fellima, o woopi, tawi ko wargol ma woni, no sella ka waraama. Si o tawi na ɗum, o ƴetti leggal, o wari, o fokkiti luubagol ma, a fenti, o wicci, a fenti, o wicci, an kadi ɗa waawi dampugol mo yanoya to. Ko ɗum wiyete dafu as-sa'il. Yani wubbuɗo yanugol e ma, atakuɗo ma, defandegol hoore maɗa, haa tawa o lorratama, o wi ɗum ɗo kadi ko e nder o qaida ɗo woni. Wa qitalul bughati, e haɓugol, e murtuɓe ɓen, e haɓugol baghi, bughati ko jam'u baghin, al baghi ko wonɗo e warde yimɓe e hoore tooñe, wano jooni coupeur de route ɓe ɓen, ma waɓɓe wonɓe rebelle, e yaltino no wara yimɓe, no jatta jawle, no waɗa ko faala, ɓeeɗo kadi haɓugol ɓe, fayin ko e o qaida ɗo woni, ko la darara wala dirara, wota on tigi accu ɓe lorra, ɓe lorra kañum itte. Ila gayri dhalika, e goɗɗum ngo ko wona ɗum ɗo, mimma fi hikmati shar'iyatihi, ko tawata no e hikma, nafoore, fi shar'ingol ɗum ɗon, dafu darari, dafun li darari, duñugol pottina lorra. E piiji bus, ko sharia on wiiri yo ɗum ɗo waɗe, mata ɗum ɗo waɗe, ko fi pottingol lorra. Kala ko tawata, si ko ɗum yamirore nden ɗon si nde waɗama, nafoore ko heɓoto e mum kon, ko pottingol lorra, imma ittugol lorra on few, ma fanɗingol lorra on, haray naati e nder o qaida ɗo. Al qaidatu thalithatu, tugalal tammal ngal e tugale njane ɗen joyi. Min al qawaid al kubra, immorde e tugale mawɗe ɗen, ko ngal ɗo wiyete al yaqinu la yazulu bi shakki. Pellet ewrata sikke. Pellet, hunde nden ko pellet hinde wooduno. On tigi sikki to ene iwi ka iwaali. O iwata. Sikke on no fanɗi ɓuri pellet on. O wi min adillati hadhihi alqa'idati, no jeya e dalilji o ngal tugalal ɗo, qawluhu ta'ala, konngol Allah to ɗum ka o wi, وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. O wi tabiti wonde sikke duñata immorde e goonga hay hunde. Sikke wawata duñude goonga. Mana sikke duñata pellet pottinamo. Si tawi joni neɗɗo on himo felliti o salliginoke, ko pellet o salligike, ɗum ɗon sikke o alami. O jiɓo noon ene o salligi makko boni, o itti hendu ka o ittali hendu. Ɗo ka lasili salligi on bonali. Ɓay salligi on no tabitiri pellet, o sikke ɗa bonnata salligi on. O wi wa fi sahihain, no ka sellude ɗiɗi, Sahih Bukhari e Sahih Muslim, wonde, shukiya ilayhi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu ma shaka ilayhi ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salati, imma no addiri ɗo noon gorko wullitike ka nelaɗo. O ari o wi nelaɗo, yukhayyalu ilayhi, no wa'itanamo, mo miijo, himo imagina, annahu yajidu shay'a fi salati, wonde himo heɓa hunde ka julde. O wa'anamo wasi o itti hendu ka nder julde. O ari o landi nelaɗo, o wi nelaɗo, ko honno mi watta? E riwaya goo ko wi ko woɓɓe wulliti, ani o wulliti e woɓɓe ɓen ari landi nelaɗo. Ɓe wi nelaɗo, ha, gorko no ɗo. Kanko si o fuɗɗike juulude, o so'ay ka nder julde wonde hendu yalti e makko, salligi makko on boni. Ko on no watta? Qaala, nelaɗo maaki, la yansarif, wota o accuto julde nden de, wota o sorto e julde nden, hatta yasma'a sawtan, ha o nana hito hendu ndun, aw yajida rihan, ma o heɓa luuɓugol. Hendu yaltaru e neɗɗo no wonde hare ndu luuɓi. Si luuɓimo, o andi ko kanko tun woni ɗon, luuɓi. Ha, o andi ko kanko luuɓini. Ɗo haray, ɗo woni pellet hendu yalti. So o nani puu, ɗon kadi, ha, ɗon kadi ko pellet. Hendu ɗum wonde ndu, si hendu nde ndu yalta, on yaafoto de. Wonde hendu nde no yalta, ndu waɗa e hito. Wonde ndu molto, ndu fanka buɗe. Fof e mum non. Ndu waɗi hito, ndu waɗaali hito, si on tigi felliti, ndu yalti e makko. Tawi hari mo salligi no, haray on salligi ɗon boni. Ɗo nelaɗo tindini mo ɗo piiji ɗiɗi, hol andinayɗi wonde ko goonga hendu yalti e makko. So nani hito ngo, ma luuɓimo. Kono joni noon si o nanaali hito, luuɓaali mo, kono mo felliti o yaltini. Ɓay no yalta, ara on waɗaali hito, tawa luuɓa. Ɗon kadi aray ko nelaɗo faandi ɗo ko yo wonu, o wonu siiru pellet hendu yalti e makko. Wona ko wa'intinta seytaane waɗay on tigi o sikkito, aray wutta ka hakkunde koyɗe makko, hara ko seytaane wutti. Wa a wasi ko hendu yaltundu ka reedu. Ɗum ɗo nelaɗo ñawndi ɗo ha selli ken, wonde fanni on tigi fellitaali hendu yalti e muɗum, wota o ƴettu on sikki sakka ɗon few. Wa fi Muslimin, no ka Sahih Muslim, kanko mo weddori oɗo riwaya, o wi'i, nelaɗo maaki, "Idha shakka ahadukum fi salatihi," si goɗɗo e moɗon sikkitike ka nder julde mum, falam yadri, o andali, kam salla, ko darɗe jelu o juuli, thalathan, ko darɗe tati o heɓi, aw arba'an, ka ko darɗe nayi. No heewi ka ɗum waɗi. On tigi sikko, ko darɗe jelu de mi heɓi, ko ɗiɗi ka ko tati, ko tati ka ko nayi. O miijito ɗon ha, ko on no watta? Ɗan maaki, "Falyatrahi shakka," yo bugo sikke on. "Wal yabni ala mastaygana," yo maho e hoore pelliti, e hoore ko felliti kon. So o jimi ko tati ka ko nayi, sikke ɗen ko on to woni? Ka nayi. Ka nayi sikke ɗen woni. Tati on kanko pellet. Idan yo bugo nayi on, o terto ɗum, taw waɗu nayi. Yo waɗu ko tati. Ɗon kan ko pellet, ɗon ko tati. No wayi, wa joni mi ñawlo ma ɗo, mi ara yoɓugol, mi inna ko 1 million mi ñawli ma. Inna o e ko 1 500 000. Mi inna o, o ko 1 million. O, o ko 1 500 000. Pelletti on ko honto? En fof eɗen fotti 1 million o. Hiɗa jaɓi ɗum, miɗo jaɓi ɗum. Koko ɓeydi ɗon kon on 500 000, ko ɗon sikkita. An hiɗa wi no miɗo ñawli, hiɗi fawi, min miɗo yiɗi fawaki lan. Ko ɗon wayi, si ko ɗo, si en heɓaali seede fes, haray ko 1 million on fawimi, sabu ko ɗon woni pellet on. Joni noon ko jiccinta konngol goɗɗo e meɗen, ko si goɗɗo wondi. Si tawi mi wondi, haray konngol an ngol ɓuri konngol ma ngol. Haray ko 1 million on tun fawimi. Si a wondi, ɗon haray miɗo haani yoɓude, sabu na wondore ma nden wattugol ko fottuɗen e hoore mum 1 million kon, tindini wonde haray ɗiɗa kadi no tabiti e hoore. Ko ɗum e hadis on ɗo o wi, haray si on tigi jiɓike ka julde, ko jelu o juuli, ko tati o juuli ka ko nayi, yo bugo sikke on nayaɓere nden, yo maho hoore pellet on, ɗum ko ka tati. Wa amma dalilul aqliyu, amma dalil haqqilleyankojo on ko tindinta e ngal tugalal ɗo, o wi, "Fa innal yaqina aqwa min ash-shakki." O wi, "Pellet on no dolni ɓuri sikke ɗen. Pellet ne jogi doole ɓuri sikke." O wi, "Fala yanhadimul yaqinu bi shakki." O wi, "E pellet on yirbintaake liɓe e bonne sabu sikke." Ani ko ɓuri jogaade doole kon, haanaaka piyireede ko ɓuri fanɗude doole kon. O wi, "Maana al qaida al lugawi," maana o ngal tugalal ɗo telen ka haala arab, o wi, "Al yaqinu," ko wiyete yaqin, pellet, "tuma'ninatul qalbi," ko deeƴugol ɓernde nden, "ala haqiqati shay'i," e jaati huunde nden, tigi tigi huunde nden. Ɓernde nden waalo wonde ɗum ɗo ko kañum tigi ni. Ɗum ɗo ko goonga. Ɗum ɗo ko goonga, ɓernde nden waalo ɗon tawde waɗaali yaha yiltito fes. Ko ɗum al yaqin. O wi, "Wa shakku," ko wiyete sikke kon, "mutlaqu taraddudi," ko denge denge, denge denge wo denge denge. Tukulo wiyata denge denge. Enen wiyete yaha yiltito, eɓɓa itta. Eɓɓa itta. Ni, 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 ni. Wa istilahul usuliyin, e ka faamu yimɓe usulu ɓen, kamɓe ko ɓe faandi kon e ngal tugalal ɗo, huwa istiwa'u tarafay ash-shay'i bila tarajjuhi ahadihima ala al-akhar. O wi ko cenɗe ɗiɗi huunde fotugol. Cenɗe ɗe ɗino. Tawa ngo sengo ɗo e ngo sengo ɗo no fota. Hara sengo go jiccinaali sengo go. Jooni, goɗɗo, o ina ene kaari, ustad kaari aray ka darsu ɗo, inna ha, no gasa ɓe aray. No gasa ɓe arata. No gasa noon ɓe aray. No gasa ɓe arata. Aray on, ɗum ko taraf, ko sengo. Arata on ko sengo. Ɗen ɗon cenɗi ɗe fota ter. Tawa 50% hiɗa tangini ɓe aray. 50% ɗa tangini ɓe arata. Ko ɗum ɗo wiyete ashakku. Ene on yahay ka haaju kaari, no gasa mi yahay. Kono wonno no gasa noon kadi ara mi yahata. Ko ɗum ɗo wiyete, istiwa'u tarafay ash-shay. O wi tartibul mudrakat. Ardindirgol andeteɗi ɗin, andugol ngol. Heɓangol huunde gandal, andugol huunde. Daraja, andugol huunde nden ko ni woniri. Wahid, al yaqin. Ara noon ɗum ko pellet, andirgol huunde nden pellet, ko ɗum ɗo ɓuri towde. Wa huwa jazmul qalbi ala al istinadi ila dalil. Ma al istinadi ila dalil. Ko ɓernde nden fellutugol huunde, kono tawa ɓernde no tuugini e dalil kadi. Ene kaari maayi. Ii, miɗo felliti, mi sikkitaaki kaari maayi. Ko on woni dalil ma? Fure makko on, ko menen fof naɓi wattinoyi. Tuugini e dalil. Ma ko menen fewni mo. Ma meɗen tawa ha o juula. Ma mi yiiru gite an ɗen fure on. Ma mi nanir ɗi noppi an. Hein? Ɗum ɗo no lammi. Ko on, pelletti no lammi. Ko on no anndiɗa? Mi mettu. Mi taw no lammi. Hein? Ɗum ɗo no ɓowri. Pelletti no ɓowri. Ko on no anndirɗa? Mi memu, mi tawi no ɓowri. Ɗum ɗo no luuɓi fuu. Honno anndirɗa? Mi lunni. Ah, hawasu khams. Ko anndiɗan ɗo ta pellet ɓen man no waali. Kono ya tippi e dalil, ko ɗum wiyete al yaqinu. Ɗum ɗo woni anndeteeɗi ɗin, ko ɗum ɗo woni numéro 1. Ɗimmum ɗum, adhannu, ko sikke ɓattiɗo pellet. Ka pellet, no woodi ko ari haa takko ɗon. O wi ko wiyete pellet, tajwizu ahadil amrayni, ahaduhuma aqwa min al akhar. Ko dagingol piiji ɗiɗi. Inna no waawi wonde, piiji ɗiɗi hiɗe waawi wonde. Kono, ko sengo goo ɓuri jogaade ngoya doole. A, miɗo tanƴini kaari en ɓe aray ɗo. Ɗa felliti, a, mi fellita, kono noon, ha, si ɓe aral hara juhan. Miɗo ɓatti fellutude, ɓay ɓe pellete alana tagaaɗo. Pellete no waɗan tagaaɗo de. Ko ɓay pellete alana tagaaɗo. Mi pellete no waɗan tagaaɗo, si tawi mo felliti, yo wi pellete. En ha, ɗo, fayda 80%, min e tamaw an on, ɓe aray. On 80% ko on wiyete dhann. Oya 20% ka ɓernde wippitoyte na, kono no waawi noon ɓe ronka arde. On ɗon wiyete waham. O addoyay mo. Idan, fi anndugol piiji ɗin, no waawi ɓattagol fellutugol huunde nden, kono hara hewtaali pellette on. Ɗum wiyete adhannu. Ñaawooje ɓurɗe ɗuuɗde ɗen fayda ko hoore dhannu maha. No waawi, jan tentini ko fillete kon jooni, kaari, ha, wo kaari e kaari ɓe wuurduno. Kaari e kaari ɓe yiiduno. Ihtimal. Jooni goɗɗo ara seedo ɗo, ene, ko a seede wonde kaari ko ɓeyngu kaari, ko onon wonduno Sénégal to, mene men annda, mais oɗo wi ko ɓeyngu makko, ɓe humuno dewgal. Wo ko onon wonno tawano ɓen. Koy nayi mene meɗen tawano seede. Ɗon 80, no gasa 90% en hooloto. Kono toon 10% wonde no gasa ɓe haaldu ɓe fotti. Yaw seedanoɗaami ɗum, mi yoɓete ɗo mbuuɗi haa sabakaare. Ɗum no nder toon. Kono, si tawi ɓuri 50%, haray ko yon tigi jaɓu. O acca ko lutti kon ka Allah. O wi, "Ashakku," tataɓum ɗum, daraja on, ashakku ko sikkitagol. Ɗum woni tajwizu amrayni la maziyata li ahadihima ala al akhar. Aw listiwa tarafay ash-shay. Ko daga piiji ɗiɗi no waawi wonde, ma no waawi ronkude wonde. Tawa ɗuma ɓura ɗuma. 50% no waawi wonde, 50% waawata wonde, wonaali. Ko ɗum ɗon wiyete shak. Naya ɓum ɗum ko alwahamu. Ɗum ɗo ko fayda ko miijagol tun. Sa hara sa wolto ene, an kadi. An da si, an ya tañini ɗum no waawi wonde? Ah, wallahi, hawnaaki. Hawnaaki ka waawi wonde. Na wonde ma on tigi no tañini. Kono noon, c'est possible. On c'est possible ɗon ko ɗum ɗo wiyete waham. O wi ko tajwizu amrayni ahaduhuma ad'afu min al akhar. Ko dagingol piiji ɗiɗi no gasa, no ronka gasude. Kono ɗuma no loyi, ɓuri ɗuma. Ko wiɗen kon, ɗuma ɗa 80%, ɗum ɗa ko 20%. Ko wi ɗum ɗo woni, darajat al mudrakat. Ma'na al qa'ida fi al istilahi al fiqhi, ko faanda kon e o qa'ida ɗo, ka, fottangol karamakoɓe fiqhu ɓen, no woni al yaqinu la yazulu bi shak, pellet ittirtake sikke. O wi, "Inna al amra al mutayaqqana Tabiti wonde huunde fellitaande, thubutuhu, tabtugol muɗum, huunde fellitaande no tabiti, la yartafi'u, towitata, iwata, illa bi dalilin qati'in, si wona hara ko dalil taƴowo, dalil pelletijo kadi. Wala yuhkamu bi zawalihi, ñawatake iwgol nde huunde nde tawata nde tabitino e hoore pellet, li mujarradi shakki, sabu sikkitagol tun. Kadhalika al amru al mutayaqqanu adamu thubutihi, ko non kadi huunde fellitaande angal tabutugol mum, la yuhkamu bi thubutihi, ñaawataake tabutugol nden huunde bi mujarradi shakki, sabu sikke tun. Ha no gasa hara ɗum waɗino. Huunde tawata, angal tabutugol muɗum no fellitano. Yoni goɗɗo wi o maayi, hari mo wuuri, angal mayde makko nden hari ko pellet. En tabintinnata wonde o maayi sabu tun he no gasa, no gasa ɓen fof maayino, no gasa ɓen yoolino, no gasa. Li anna shakka ad'af min al yaqin, sabu sikke ɓuri lowde pellet. Ɗum ɗo ƴettu kala dambugal. Kala dambugal ka dewe, ka dewe, ka huwondire fuu, kala dambugal o qayda ɗon naati e muɗum. Joni ka laaɓal, a accino ndiyam, hiɗan laaɓi, pos ko an joogi ɗan addi joɗɗini. Hiɗa feliti ɗan laaɓi. A ari to goɗɗo inni ha, goɗɗo, est-ce que soɓe hibbaka e ɗan? To, ha, no wawi wonde. Est-ce que ndiyam ɗan ɗan tuunay? E ñaaway ɗan tuuni sabu ɗum ɗon? No wiide noon on tigi salligi ke, pelle to salligi ke, o jiɓi ke so tawi o itti henndu ma o itta henndu, ko salligi on no heddi. O felliti, o juulino, o sikki to ene nde julde nde o juuluno ɗo, o timminno darɗe ɗen fof ka o timminano. Lasili on o timminno darɗe ɗen fof. Sen ari ka zakka, on tigi mo felliti o ittino zakka on. O sikki to noon ene, o ittuno fof ka no ɗuytino ka ko honno. Ka lasili o itti fof. Sika ka hajju fof, sika huwondire. Hein? Goɗɗo o ñawlike, pellet a ñawlike lan, yen windi, yen seedini. O inna, "Ha, min miɗo tañini tun, mi yoɓino ñamande mon nde. Mi tañinike de, miɗo tañini ɗum." Ii. O, ɓoggol ngol ɓortike o tuma on tigi yoɓi, wiye kadi, "Pellet mi yoɓi." Pellet on, ko pellet ittata mo. O wi, "Hadhihi al-qa'ida, makantu qa'ida." Daraja o, ngal tugalal ɗo, valeur maggal on. "Hadhihi al-qa'ida tadkhulu fi jami'i abwabil fiqhi." Ɓe wi ngal dambugal ɗo ngal naatay, ngal tugalal ɗo ngal naatay e dambuɗe fiqhu ɗen fop majje. Qalu ɓe inni, "Innal masaila al-mukharraja alayha," mas'alaji yaltinaɗi e o qa'ida ɗo, "tablugu, thalathata arba'il fiqhi wa akthar." Ɗi yonay, tataɓe, nayi fiqhu on, ma ɓura. Bi mana si tawi fiqhu on feccama pecce nayi, haray pecce tati fuu, pecce tati fop naata e ngal tugalal ɗo, naata e muɗum. Haray ko ɗon naati. Ma ɓura wuri, fayda no wawi, si feccama pecce nayi, pecce tati, e feccere naya ɓunkun, fo hara no naati e ngal, e o qa'ida ɗo. Bi mana fayda no fanɗi e dambugal fiqhu, mas'ala mo tawata ngal tugalal ɗo wawata natugol nder ton. Naam, al-qa'idatu rabi'atu min al-qawaid al-kubra, tugalal naya ɓangal e ɗe tugale mawɗe, jowi, ko ngal ɗo wiyete al-mashaqqatu tajlibu taysira. Al-mashaqqatu tajlibu taysira. Sattende pooɗay newende. Sattende ɓannay newende. Al-ma'na al-lughawi, ma'ana on ka haala Arab, O wi almashaqqatu, wiyete sattende, at-ta'abu wal jahdu wal ana'u. At-ta'abu tampere, wal jahdu e yangi, wal ana e tampere fuu. Goto, ta'abu e ana ko goto, jahd ko yangi. At-taysir, ko honno wiyete taysir? At-taysiru as-suhulatu wal luyuna wal yusru. Ko newende, suhula ko ko newi, ko hoyi, luyuna ko gotum. Al ma'na al istilahi, ma'na no karamo ko ɓen kañum firiri non ngal tugalal ɗo, al mashaqqa tajlibu taysir, anna al ahkama, wonde ko ñawoje allati ɗen yansha'u, no sinco, no fuɗɗo, an tatbiqiha, gaay hutorgol ɗen ñawoje, no yalta ton harajum ɓittende alal mukallafi e fawaɗo on, fa inna shari'ata, tabiti wonde sharia on, tukhaffifuha, foygintinnay nden tampere ɗon, bima yaqa'u, adda ha tawa koko yanata, tahta qudratil mukallafi, e ley sengo ley doole hellifaɗo, fawaɗo on, duna usrin ko alda e sattede, aw ihraji ma ɓittinede. Ñawoje ɗe sharia on fawi yimɓe ɓen yo ɓe waɗu. Si tawi fawaɗo on waɗugol mo ɗen golle ɗon, yaltay ton ɓittede e tampere e sattede e hoore makko. Sharia on adday heefana mo, cippinana mo haa wona niveau makko, wona fewndo doole makko ɗen, fewndo kattanɗe makko ɗen. Tawa mo wawi wadde ɗum, hara sonja feƴƴita, tampere ala. Taho, ñawoje ɗe Allah fawi yimɓe ɓen, ɗe fof majje himo ndaari embere niveau doole maɓɓe ɗen. Ɗe fof ko ɗe fawi ko e hoore ɗuytugol, e hoore foygintinnugol, e hoore newnugol. Sen ndaari e nder jemma e ñalorma on, juulugol ngol ko waktuji joyi, julɗeele joyi. Ɗen julɗeele joyi on tino waawi juulugol ɗe, yani, ko ɗuuɗi wo fayda yettata 1 heure de temps. Jooni noon, temps on e nder 24 heures on, ko leere 24. Jooni on tigi wi'ama yo gollu e nder leere gooto. Mo anndi ɗon no foygiti. Hoorugol ngol, e nder lebbi 12 ko lewru wooturu Allah fawi on tigi. Mo anndi ko mahi ko e hoore ko newi. Hajjugol ngol e nder ngurdam maɗam fof ko fawaɗa ko laawol gootol. Mo anndi no newi. Zakka on, jawle ɓurɗe ɗuɗen e nder hitaande nden ko nde wootere wi'aɗa ya ittu. Kadi nokkeeli goo ko 2,5%. Ɗum ɗo koko newi. Ko wona non non, wona non non. E hoore ɗum ɗo non. Si aroyi kadi fii kala ɗum ɗo ko newi mahi e hoore mum, si aroyi alhaali no yanti e ma an, ka tawata si a waɗay ɗum ɗen golle ɗon, an a tampay ɓuri yimɓe luttuɓe ɓen ko tampata kon. In sharia o ngari inni, hey, imma accu ɗum fewndo ɗo taw. Haa fewndo yo ka tawata si a waɗi ko beri ko yimɓe fof tampata kon, an kadi tampata. Wano hoore ko si on tino nawni. Nawnaare nden, tawi on tigi tampay kañum ko hoori ko ɓuri yimɓe luttuɓe ɓen. En na jooni yo accu ɗon taw. Haa tuma o selloy taw kanko yimɓe luttuɓe ɓen fof ko tampere wootere ɓe tampata. Si tawi on tigi no nawni, so darike juulugol ngol, o tampay haa feƴƴiti, o giilete no gasa, o yingi yangan no o yana. Inna moodi, hey, an jooɗo. Wona non non, wona non non. Ko ɗum o qaayida ɗo, ko ɗum o yewta fii muɗum. O wi, dalilul qaidati, dalil ko tindinta wonde ngal tugalal ɗo, ingal, tuugina e mum, ingal joopa e muɗum, ingal selli gollitirgol. O wi, "Adillatuha kathiratun jiddan." Dalil ngal tugalal ɗo no ɗuuɗi moƴƴi non, minal kitabi wa sunnati, no ka deftere Allah, Alqur'anare nde, no ka sunna Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka makuji makko. Amma ka Alqur'an, Allah subhanahu wa ta'ala no wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawata wonki sina beru ko ki tagana, ko ki hattani kon. O wi kadi fayin ka deftere makko, "Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra." Allah no muuyani on neweende, o muuyana on satteende. O wi nokku goo, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha." O fawa wonki sina ber ko o okkori kon, o ƴantataake ɓuri ko o okkiki kon. E aayeje goɗɗe goo. Amma ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo no maaki, "Bu'istu bil hanifiyati samhati." Mi neliraama diina newiika, weeɓuka kan, ka alaa satteende, ka alaa ɓitteende kan. Nokku goo Nelaaɗo maaki, "Innama bu'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirina." On neliraama, on imminaama fii yo wonu newinooɓe, on imminaaka fii yo wonu sattinooɓe. Ɗen anndi ko sabu honɗum Nelaaɗo maakannoo ɗum ɗo. Ko e o arnooɗo, neɗɗo fulawa arnooɗo, e hibbi bawle ka julde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o bawli, sahaabaaɓe ɓen sonkani mo, ñaaɗani mo, Nelaaɗo maaki, "Tertee mo. La tuzrimuhu, wota on ɓittin mo, e taƴon bawle makko ɗen, o ɓitto, ma o bawlita ka lince makko, ma o saaka bawle ɗen e julirde nden fof. Accitee mo ɗon taw." Ɓaawo non o gayni, Nelaaɗo noddi mo, inni, "Hey, ari." O wi, "Ɗum ɗo mahiraaka fii ɗum ɗo. Ɗum ko mahiraa ko fii juulugol e jantagol innde Allah." On tumaati, Nelaaɗo maakani ɓe sahaabaaɓe, "Hey, ko neliraɗon, mission mon on ko hoynangol yimɓe ɓen, wonaa sattinangol yimɓe ɓen." Ɗum ɗo fof no dallinore o, e wonde satteende nden pooɗay neweende nden. No ɗuuɗi dalilji mum ɗi. Kono o addoya yeeso. Ɗum ɗo o ñomitay woni. Ɗee ɗo fof o fense fense no ɗum yeeso, o adda dalilji, o adda misalji, o adda ko ittintinna e muɗum. Alqaidatu khamisatu, tugalal jowaɓal ngal e ɗe tugaale jowi mawɗe. Ngal wiyete al aada muhakkama. Aada ko ñaawinorte ɗum. Aadama ko référence. Aada ko référence. Al maana lugawi, maana ka haala arabu, sinnama aada. Al aadatu mushtaqatu min al awdi, awil muawada. Sinnama al aada, ko honto ɗum itta? Ko itta e konngol al awdu. Al awdu. Ma al muawada, fillitagol. Yiltitagol, al awdu, yiltitagol, ruttagol, ma fillitagol. Bi maana takrar, ko ɗum faanda, ko filli fillinnagol. Fal aadatu ismun li takriri al fi'li hatta yasira sahlan ta'atiyahu kat tab'i. Ko wiyete aada, ɗum ko innde fillitagol golle, filli fillinooɗe, waɗa ɗe, waɗa ɗe, waɗa watto, waɗa watto, waɗa watto, haa ɗe wontoya hara waɗugol ɗe ngol no newi. Sahlan ta'atihi, aw sahlan ta'atiyahu. Tawa waɗugol ɗum, ƴettugol ɗum ɗon, newike. Ka tabi'i woni jooni wasi ko noon on tigi muulira. Yani ko huunde nde on tigi waɗa nde watto, waɗa nde watto haa wowta. Wonta naturel, wonta roteni. Tawa hannde kadi waɗugol nde, ɗum sattana on tigi, ŋalɗina on tigi, mettana mo fii. Wa amma muhakkama, amma konngol muhakkama, fa hiya ismu maf'ulin, ko innde ko golla, min at-tahkimi, e ñaawingol, fil qada'i, ka ñaawoore, wal fasli, e senndugol, bayna nasi, hakkunde yimɓe ɓen. Ay, anna al aadata, wonde aada on, hiya al marji'u, ko ruttorgal, lil fasli, fii senndindirgol, inda niza'i, saanga yeddondira. Maana aada no yilte e muuɗum, fii yo aada on ñaawu hakkunde yimɓe pooɗondirɓe. Aada on wiya an on ko an tooñi, ko an jogii goonga. E misal mum, si tawi jooni ko a tayerjo, ko a ño'oowo, ño'oowo ka machine, mi addi conci, en haldi, en fotti coggu ñoongo ngo. En haaldi jooni ko 100 000 woni coggu ñoŋo ngo. Mi jonniima 100 000 on. A ño'i, mi aranoyi, a inni yo mi waɗu 20 000. Min a ɗum ɗo noon, inna ko coggu fourniture on, garniture, e gani piiji e gaara e ɗuma. Min, oye, min mi jonnima coggu ñoŋo. Inna o, ɗum ɗon ko coggu lakkere an nden. Matériel ji ko ño'irte kon ko an yoɓata. En nanngodiri. Ko honto yiltitotoɗen fii yo en anndu ko hombo jogii goonga? Ɗo ko aada on wonɗen e yiltitaade ka mum. Ndaaren ko honɗum woowaa, tawir ɓen ɗo ko honno ɓe woowi huuwondirde. Si ɓe fop ɓe fottanoy ɓe inni, "Hee, menen ɗo, mo yoɓi men coggu ñoŋo, o sooday kadi matériel ji ɗin ko ño'irte kon, o watta e bagi on, men ño'ana mo." Ɗum ɗon tawaaka coggu ñoŋo few, a hettii goonga. Mi jonnete 20 000 on kadi. Si ɓe fof ɓe innoy aada ko menen ko men woowi ɗo kon, si on tigi jonnaama coggu ñoŋo, ko ɗon o ittata o sooda fourniture on, matériel ji ɗi. Ah, mi hettii goonga, mi jonnataama 20 000 on. Ko ɗum ɗo woni maanaa aada on ñaaway hakkunde pooɗondirɓe fii senndidirgol ɓe. Al maana al istilahi, maana no karamokooɓe ɓen kañum firiri non qaa'ida on, inna lil aadati fi nadari shar'i hakimiyatan. O wi aada on no mari no sharia on ndaarita non ñaawugol. Takhda'u laha ahkamu tasarrufati, no lesɗinnano, no yankinano aada on ñaawooje firlitagol ngol. Fa tathbutu tilka al ahkam, ɗen ɗon ñaawooje ɗe tabita ala wifqi ma taqtadi bihi al aadatu aw al urfu, embere no aada on e urfu on no lanndori non, no ñaawiri non. Ida lam yakun hunaka nassun shar'iyyun mukhalifun li tilka al aadati aw al urfi, kono non ko si tawi alaa ɗon ƴi'al shariyankowal lunndiingal on aada ɗon, maa lunndii kon ko woowaa ɗon, on tawi ɗon, on finaa tawaa ɗon. Fal aadatu wal urfu, aada e finaa tawaa, lafdaani ko konnguɗi ɗiɗi, bi ma'nan waahidin, kono firo majji on ko gootum, maana majji on ko gootum, min haythu ma yadullu alayhima lafduhuma, aw ma yadullu alayhi lafduhuma. Nokku ka konnguɗi majji ɗin, kanji ɗin ko tindinta kon. Bi maana ko aada tindinta, ko ɗum urfu tindinta. Wa yasduqani alayhi hatta takuna al aadatu wal urfu hujjatan wa hukman. Iɗi goonga e hoore ɗum ɗon, haa aada on e urfu on wona hujja, wona ñaawoore. Bi maana, sa inni al aada, a wi al urf, maana on ko gooto. Al urf, ko ɗum woni ko woowa, ɗum woni fina tawa. Ko ɗum woni ko jaali kon, ko ɗum woni ko annda kon hakkunde yimɓe, ko ɗum woni saakiti hakkunde yimɓe. Woni aada, woowaama. Yu'tabaru al urfu wal aadatu hujjatan inda adami mukhalafatihi li nassin shar'iyyin aw shartin li ahadil muta'aqidayni. O aada e o fina tawa no taske wonde ɗum ko hujja, ko dalil, ko ñaawinirtee ɗum, kono ko tuma ɗum tawata lunndaaki ƴi'al shariyankowal, maa ɗum lunndaaki shart mo kamɓe haldunooɓe fotti fiɓondiri ɓen mo ɓe wannoo. Jooni, si tawi aada on no yaari ɗo wonde ko tailleur on ittata e coggu ñoongo ko halda kon soodoya fournisseur on. Ko ɗum aada on yaari. Mi addii, mi jonniima. A wi, min non ɗo, on yahay soodoyon fournisseur on fop, watton e ko yoɓiɗon mi ɗo ko si mi ño'anay on ɗum ɗo. Min na awa. Mi jonni, mi aroya mi inna mi ɗono ɓay ɗo fof ko woowi ɗo kon, ko wonde haray si a jonni on tigi bagi on, on haldi coggu ñoongo, a jonni mo coggu ñoongo, lanni, ko ka coggu ñoongo ɗon o ittata o sooda fournisseur. O inna hii ko ɗum woowa, kono non na ɗum en, min mi wanno condition. Ɗo aada on gollata. Itti e sikke si tawi aada on ko woowa kon luutondiri e ko sharia on waɗi ƴiyal e mum kon. Haray sharia on ko ɗum ɗon ardina, ko ɗum ɗon woni yeeso, ko ɗum ɗon jogii doole. Sina ɗum nun sharia aratano, nulaaɓe nulatanoke. Si tawi no aada yimɓe ɓen no waawi, yimɓe no waawi ñaawirde hakkunde maɓɓe aada maɓɓe on tunnu, hay si lundike sharia, itan hara sharia on alaa doole, ara hatojinaamo ara. O wi, "Kama law ista'jara shakhsun, law ista'jara shakhsun akhar li ya'mal lahu, kama law ista'jara shakhsun akhara li ya'mal lahu min adh-dhuhri ila al-'asri faqat, falaysa lil musta'jiri an yulzima al-ajira bil 'amali min as-sabahi ila al-masa, bi hujjati anna 'urfa al-baldati kadhalika, bal yattabi'u al-muddata al-mashrutata baynahuma." Wano jooni goɗɗo luwi ni, luwi goɗɗo, ƴettiimo golle. Yo gollan mo ɓorde fana, hakkunde fana e alansara. Ɓe haaldi ɗum. A, ko hakkunde fana e alansara, hii, ko ɓerɗum non tun. Ɓe haalda, ɓe fotta ɗum. Oya fuɗɗo golle tun, o inna, "Hey, gollanteɗon inna a ƴetta e 8 heures haa 18 heures." Kono yande e wanno charte. Ko ɓorde 14 heures, heɓi 17 heures. O, a yaali leydi ndi ɗo fof ko non. Leydi ɗo fof golloɓe ɓen ko 8 heures, 18 heures. O wi o laatanaaki mo, o mara haqqe fawgol golloowo on yo gollu ɓorde bimbi haa kiikiiɗe, sabu hujjinorgol wonde aada leydi ndin ɗon ko non ɓe yaari ko yo golloowo on o ƴetta e bimbi, o golla haa kiikiiɗe. Accu kanko yo ɓe ƴettu sharti mo ɓe halduno on, dumunne mo ɓe halduno on, ko on ɗon haray waɗɗi golloowo on yo gollu. Ida wafaqa al urfu wal adatu ad dalila shar'iyya wajabat mura'atuhu wa tatbiquhu. Si tawi aada on e fina tawa on feppondiri e dalil shariyankojo, nanondiri yaadi, haray waɗɗike e ndaarugol aada on, gollitira aada on. Si tawi aada on, Allah faabike aada on lundaaki dalil sharia on, haray ko yo aada on yo gollitire. Yani, al aslu tarku nnasi ala al ma'luf. Lasli on ko accugol yimɓe ɓen e ko ɓe woowi ko, ko ɓe fini ɓe tawi ko. Wa idha khalafa al urfu dalila shar'iyya min kulli wajhin wajaba raddu al urfi wal adati. Si tawi non fina tawa on e aada on lundike dalil on, lundorimo cende ɗen fow, tawi alaa kadi fotti hay nokku, haray waɗɗike bugitagol mbowka fina tawa on, bugito aada on fes, hay kamo to, ko dalil shariyankojo on ko on no gollitirte. Fala yu'tabarani e hukuman, haray ɗi kanji ɗiɗi, ɗi urfu on e aada on, ɗi taskataake, ɗi kontataake ko ɗi ñaawoore, maa ko ɗi ñaawooji, li isbati hukmin shar'iyyin, fi tabintinnugol ñaawoore shariyankoore, illa idha lam yarid nassun fi dhalika al hukmi al muradi isbatuhu. Sina hara ƴiyal shariyankowal tabitaali e nden ñaawoore nde faandaande tabintinirɗo ƴiyal alaa fes, dalil alaa ka sharia. On tumaati noon si urfu on e aada on adde, maanaa ko tuggagol bondu si moƴƴuru alaa. Si moƴƴuru no woodi alaa ko tuggi bondu. Wa amma in kanat mukhalafatu al urfi lid dalili shar'i fi ba'di afradihi, amma si tawi laatike lundagol fina tawa on ko lundi dalil kon, dalil shariyankojo on, ko cenɗe go'o, ko yoga e élément ji mum go'o, ko yoga e calɗi mum go'o, aw kana dalilu shar'iyyu qiyasan, ma hara dalil shariyankojo on ko qiyas, fa inna al urfa al amma yu'tabaru mukhassisan lin nas, haray mbowka hunnuka kan, taskete wonde ko hertinirɗum on dalil shariyankojo. Wa yutraku al qiyasu aidan min ajlihi, wonde qiyas on no accire sabu kam mbowka ɗon ko wowa kon. Joni no wawi tawa Aada on, ɗo fof o yewtoya yeeso fii mum. Aada on, ko woowa kon e dalil sharia on, ko tindini kon, hiɗi yaadi sengo goo, hiɗi fotti sengo goo, hiɗi luutondiri. E kadi luutondiri ɗo, ma dalil shariyankojo on ko hunnuɗo, aada on ko hertiiɗo. En waɗay takhsis. Jooni sen ƴetti, wano humugol dewgal. Sharia on no waɗi toon ko tawata ko bee ɗum ɗon waɗe. Aadaaji ɗin kadi no waɗi toon goɗɗum goo. Idan haray ko ka en ƴettay beru ko aada on toɗɗii ko ɗum ɗon en memata ɗum ɗon few ɗum ɗon ko sharia on ko wii kon ko ɗum ɗon watten ɗon en négociation alaa. Heddo noon ko lutti to ko aada on yaari kon, sharia on wowla fii muɗum ɗum ɗon yimɓe accane ɗum ɗon, ɓe heddora ɗum ɗon. O wi, dabitun amun. O wi tongirde hunnude. Kullu ma warada bihi shar'u mutlaqan. Kala ko sharia on addi, tawi no werlita, wala dabita lahu, tongirde alana ɗum, fi shar'i ka sharia, wala fi lugati, wona ka haala Arab, wona ka haala, fa innahu yurja'u fihi ila al urfi. O wi ɗon fi tongoygol ɗum ɗon ko yiltete ko e fina tawa o. Misl, wano joni e piide misal, al hirzu fi sariqati, mankata telen ka sharia, fa huwa ma yu'tabaru hadduhu fil urfi, ko ɗum ɗon taskete waɗugol hidde muɗum, fa huwa ma yu'tabaru hadduhu fil urfi haythu la tahdida lahu fi shar'i. Ɗum ɗon ko wiyete mankata on, happugol ɗum ɗon haddu mum, ɗum ɗon ko aada on, ko fina tawa on. Tawde sharia on kañum happa ko hon mankata on ko honɗum woni mankata. Wala fil lugati, wona kadi ka haala. Wa yakhtalifu bayna malin wa malin wa bayna halin wa hali. On mankata noon no luutondiri hakkunde jawdi goo e jawdi goo, e hakkunde alhaali e alhaali. Jawle ɗen kadi mankete ɗon no serti. Ka na'i ɗi marete ɗon, e ka mbuuɗi ɗi marete ɗon, nano ko ngootu. E ka conci marete, e ka mbuuɗi marete kadi no waawa nde hara nano ko ngootu. Alhaaliji ɗi kadi no serti. E leyɗe goo tawata sécurité no woodi. No jawdi marirte noon, e leyɗe ka sécurité alaa to, no jawdi marirte noon no serti. Jooni noon ko wi'a ko si on tigi wujji jawdi ndin kadi marete. Ka mankata mayri, ka maral mayri. Sharia on wowlano ko honto ndi marete. Jooni ɗo, ko yellanɗo aada on ene. Aada on no yaari téléphone ko honto marete. Yarli tande suudu. Ko ka téléphone mare, aada no yaari ɗum. Oh. Aada no yaari, sa acci téléphone ma ka tande, a yehi, a naati ka suudu, a waalike, goɗɗo ari ƴettimo. Ɓe landike ma konto, ko ka tande ɗo mi mari mo. Yimɓe inna yang a weeti. Téléphone no mare e tande. Idan ɗo si tawi a acci téléphone ma on ka tande, yette sojo ari ƴettimo ɗon. Jungo makko ngon taƴataake. Amma ka nder chambre ma, ɗon ko mankata. Si o ñeeñini ɗon, o udditi dambugal ngal, o naati, o ƴetti téléphone o nder ton, ɗon o ƴettimo ka marirde makko, ɗon hara e jungo ngo ko taƴetengo, si tawi sartiji ɗin fof timmi, haɗay ɗiɗi fof pottitike. Tawi mo nagge, ɗo noon yette soɓɓe yo ɓe uddu noppi de. Si mo fotti e nagge ka buruure tululu, désert. Tawa hoɗaaka ɗon, hoɗo a yahay kilo 100 si hawroya e hoɗo. On ti fotti ɗon e nagge. Kange tun gawun tun no yaha. O ƴetti kun, o wuji. Jungo makko on taƴataake. Ko waɗi naa ka na'i marete ɗon, o wuji. Amma so ari ka dingira, maa ka ɗi oorata ɗon, maa ka tuppal, maa hiɗi wondi e ngaynaako, o wujjii ɗon, ɗon o wujjii ka maral majji. Wano non non, wano non non. O wi'i ɗum ɗo, shari'a on kañum happaali, e ɗo ko aada on happanta en, holla en wonde, e ɗum ɗo ko ɗo haana mareede, ndi jawdi ɗo, o noone ndi jawdi ɗo, ko e maral mayri on, ko e ɗum ɗo, ko ɗum ɗon aada on yaari, ko ni ndi marirte, e ndiɗa kadi ko ni marirte. Ko haray ɗum ɗo, ko haana wattaneede yili, ɗum ɗo ko aada on ñaawata hakkunde yimɓe ɓen, no woodi piiji buy, ko tawata ko aada on jooni, neeɓugol hakkunde e salligi on, taƴindirgol salligi on, ɓe wisi ko seeɗa, bonnata salligi. Si ɗuuɗi haa bonna e salligi. On seeɗa e buy, sharia wowlaali, happaali. Ɗo ko aada on hollata en wonde ɗum ɗo, ii, ɗum ɗo dey ko buy, kontete ko senndirgol buy, maa ɗo ko seeɗa. E piiji buy, en aroya yeeso, inchallah, tuma aroni ka fensitugol ngal tugalal ɗo, nde ara e karamokooɓe ɓen ko ɓe yewti kon, ɗi aada on, wonde aada on ko gollitirteeɗo, kono noon ko si tawi o lunndaaki ƴi'al shariyankowal ma sharti wallinaaɗo. Si tawi ɗum ɗon wallinaama, ma ƴi'al shariya no woodi, haray ko ɗum ɗon woni ko huutortee kon. Haray noon hannde daroɗen wano ɗo, en naatana muqaddimaatu ɗi ɗo, inchallah. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah o newnan en faamen nde deftere moƴƴi, newnan kadi huutorgol ngol. No en anndoyay ɗo ka muqaddimaaji ɗo, ɓe karamokooɓe ko ɓe wolta kon fii janngugol e ɗi lasliiji, ɗe daƴƴe, ko ɗum okkata ganndal. Ko ɗum waawata eɓɓindira piiji ɗin, tawa palje ɗen ɗuuɗaali. Inchallah, en ɓannginoya ɗum ɗo moƴƴi. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Na musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diine Islam, wonɓe heɗaade, wonɓe daarde fewndo on saa'i ɗo, e musidɓe daaroyooɓe ka duɗe Diina TV. Haray wano gelooɗon non, haray hannde kadi wontiidi ka studio meɗen ɗo e Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafizahullah, jokkitagol nde ɗo kadi deftere nde ɓe fuɗɗani en ɓaawo deftere nde fuɗɗinoɗen nde ɗuma wiyeteende Bidaya Mutafaqqil Kasi. Haray ɗon jeeɗi ɓe fuɗɗitani en kadi ɗo deftere wiyeteende Jami'u Shuruhi Al-Qawaid Al-Fiqhiyya. Haray ko noon ko deftere nde wiyetee. Haray ko darsu ɗiɗaɓo woni hannde, no ɓanginirten noon kala faaleteeɓe henndagol feƴƴuɗi ɗin fof, no newoyi ɓe henndude ka site internet maɓɓe, e ka application, e ka chaîne YouTube, e ka Telegram, ɗiɗo fof haray newo e muɗum. Wona kala musidɓe jogiiɓe téléphone Android, jogiiɓe maaro nde, kala jogiiɓe Telegram, si ɓe yehi ɗum ka Telegram, ɓe waɗino docteur abrégirte noon e français, waɗi DR, ɓe waɗi 223, hara binndi ɗin no jogodiri. Si ɓe connecti, ɓe waawa yi'ugol lien on ɗon, no waɗa bibliothèque docteur Wuri Bari, ɓe naati ɗum, ɓe waawa yi'ugol lien ji defte e feƴƴuɗe ɗen fof. Ko wano noon kadi ka site internet e ka application, inchallah. Haray ɓe ɗon hannde kadi haray ɓe ƴettani en programme on ɗo ko balɗe tati e tawi on tere nden, ɗum woni jeudi, samedi, mardi, à partir de 14 heures, heure GMT. Haray ko ɗo woni e daraade hannde, docteur Metan to kanko. Ɗo, wano ñaami ko maa ko ɗon ɗa fii ka ndiyam, si on tigi sikkitike si ndiyam ɗam soɓe heɓii ɗam maa si heɓaali ɗam, si tawi woni mo waawi ɗam ɗum gollitirde, est-ce que haray no newi yo daaru taw si noone e couleur ji majjam mo woodi ko sanji, si o gollitira fii yo heɓu yaqiino e muɗum? Ko sanani no wi'e ɗum ɗo, ko on tigi sikkitike ko si tawi gootel e sifaaji majjam waylaaki. Si ndiyam, si tawi couleur majjam on waylike, jooni accuno ndiyam ɗam ɗo, a ari a tawi ɗam wojjiino, maa ɗam ɓawli, maa ɗam mbulike. Anndi ɗo, na ɗum, ɗum haa sikki alaa, anndi goɗɗum waɗaama e majjam, ɗam boni. So a ari tawi ɗam luuɓi fuu, ɗam luuɓude soɓe. Idan anndi, maa ɗam luuɓude ɓiraaɗam, maa ɗam luuɓude nebbam, maa ɗam luuɓude essence. Ɗan non na, ɗan non sikki alaa hannde kadi, anndi a felliti goɗɗum waɗaama e majja. Kono noon si tawi a maɗɗike ɗan tun, tawi ɗan lammi ma ɗan haaɗi, a anndi goɗɗum waɗaama e majja. Na ɗon ɗo, ko jooni a acci ɗan tun, a ari tawi no ɗan wa'unoo noon fewndo ko accuɗaa ɗan ɗon. Ko ɗon ɗan wayi. Tun goɗɗo ina haa ene tawa. Biyaw ɗon ɗo, est-ce que ɗum ɗan no udditii ni? Satalde nden nde on mbaaki. Est-ce que hara goɗɗum untaaki nder ton? Ndaara, en tout cas, min ko ni mi accino ndiyan ɗan ɗo. Ha, anndaale ɗo, ɓay no udditii ni. Hano piijo, hay pay koy ko liɓay tun piiji nder ton. Ko ɗum ɗon wona e wolede fii mo, ɗum ɗon haray kontu ndiyan ɗan hiɗan laaɓi. Ko jaltungal nder ton, goɗɗo ɓettuno ɗo, ko min ngarɗo. Banndiraaɓe musidɓe naane lanndi, ɓe no ɓe heɓi fii lanndal ngal, goɗɗo o jibina boobooɓe ɗiɗo, janngoto mum, ɓe fof maɓɓe ɓe yiilto. Ɓe lanndi noon si tawi innde boobo on no fem hirsangol ɓe. Jooni ko moyen dammbel gootel o jogiti, est-ce que hirsugol dammbel gootel ngel yona ɓe ɗiɗo? Maa ɗum ko honɗum wonta ñaawoore si boobo jibinaama, o yiltike ado jeɗɗi on? Si boobo jibinaama, o yiltike ado jeɗɗi on, haray mo haana hirsaneede dammol. Woni ko siwtaaɓe, woni na siwtaaɓe. Min hari, mi waɗno fatuwa ko neeɓi, non kono telen wono 2007, 2008. Wonde si tawi on tigi o yiltike ado ñande jeɗɗi, haray o yiltike ado waɗɗagol. Haa mi yi'oy fatuwa Cheikh Abdelaziz Bun Baz e karamokooɓe woɓɓe goo, ɓen wi o waɗɗagol ngol wonaa ñande jeɗɗi on, waɗɗagol ko jibinegol ngol. Ɓe addi dalil, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu mawludin murtahinun bi aqiqatihi." Mawlud, kala jibinaaɗo, idan o jibinaama, idan murtahinun bi aqiqatihi, himo hummindira, himo tigina hakkunde makko, himo haɓɓindira e dammol innde makko nde. Donc ɓe, mi tawi ɓen ɗon ko waɗi fatwa kon wonde haray on tigi so jibinaama tun tawi mo wuuri, hay so yiltike ado balɗe jeɗɗi ɗen, haray mo haana hirsaneede dammol fii innde makko nden, na hay si defaaka waɗa ɗuma, ɓay na welo welo, ko sunu. Kono waɗne on ɗon sadaka, mi ƴetti fatwa an o, mi ñobbi, ñobbi, mi bugi to, mi hayki. Donc wano ɓen ɗon funeeɓe ɓen, yani yimɓe ɗiɗo hirsantaake dammol gootol. Yimɓe ɗiɗo hirsantaake dammol gootol innde. Jooni yo anni yo o hirsana goɗɗo, ɓay ko ɗum woodi fewndo ɗon. Ɗum ɗo ko fii boobo kaarijo. Si tawi ko gorko e debbo, ina jooni masalan ɗo ko fii debbo, gorko on maa ko fii jiwo on. Si Allah walloyi mo o heɓoyi yeeso, o hirsana kadi fii oya. Si heɓaaki, la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Han? Haray ko noon woni ko mi annditi kon e masala on. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Ko yewtere e khutba men on ñande. Khutba juma on to fii wootiningol Allah o. Woɓɓe ari ɗon lanndal fii ka jasooɓe kaŋŋe, maa ɗum jasooɓe jaama. Jooni noon eɗon kelii ɗon, haray no wi'ee ko si on tigi waɗraali ni, maa warraali ni, maa waɗaali sadakaaji goo, haray kulol jinnaaji ɗi. Jooni noon woɓɓe ɓe heɗike ɗum noon, ɓe tawi ɓe inni jooni noon ɓe jokkuɓe ɗen ɗon golle. Fii daɗodirgol maɓɓe kamɓe e seytaanuuji ɗi. Haray kadi ko honno jooni so tawi woni ɓe yahaali to maa ɗum ɓe waɗaali siga ɗi anndanooɗi ɗa, ɓe anndi ɗin ɗon ko shirk. Haray ko honno ɓe watta fii kamɓe kay yo ɓe waaw daɗugol seytaanuuji ɗi? Fii daɗugol seytaaneeji ɗin, ko on tigi waɗu no sharia on wiiri non. Waɗugol du'a, moolagol Allah e bone majji. Nabi sallallahu alaihi wasallam o wi, so mo cippike e nokkuure, o janngi du'aaji goo, aray seytaaneeji won ɗon ɗi lorrataa mo. Mo maaki Ayatal Kursi ka janngete, seytaane ɓattataako ɗon. Suratul Baqara ka janngete, seytaane ɓattataako ɗon. Ko ɗii ɗoo on tigi ɗii ɗoo o hebbinta e moolagol Allah, jantagol innde Allah, toro Allah yo Allah dandu ɗum bone seytaane ɗin, ko ɗum on tigi watta. Na waɗugol piiji shirkuuji. No dagataako fii on tigi no asude kaŋŋe maa no asude jaaman maa no naatde e manajim, ɗum ɗon daginanta on tigi o waɗugol ko Allah subhanahu wa taala ko harmini ko. Amma hirsugol jooni, si en hirsaali ɗo, hirsanen ɗi, si en hirsanaali ɗi, ɗi hirsa en maa ɗi waɗa en ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum no dagaaki haray fes. Allah huɗi hirsuɗo tawa wonaa sabu Allah o hirsani. On ɗon haray, on ko teddungal ɓe. So tawi on tii tawi ɗum no gasata fes, ɗi jaɓaali fes, on tii o nanga goɗɗum ko. On tii tagiraaka fii asugol kaŋŋe. Hein? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ko illa li yabhathu ani dhahabi wal fidda, la. Wa billahi tawfiq. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Haray, na musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde kadi ko ɗo wonɗen e daraade. Haray ɗen anndintinna e musidɓe ɓen fof fii jokkitagol ɗiɗo ka chaîne YouTube maɓɓe, ɓa haray toon no waɗan organisori ɓuri tentini suivre ɓen ka Facebook ɗo. Toon ƴettete fii yo nde wano musidɓe ɓen hara ɓe waaway naftorde, inchallah. Haray ɗon geli toon ɓe winndi innde maɓɓe nden, Docteur Malgori Bari ka YouTube, ɓe waaway yi'ugol. Si ɓe yehi ko waɗa ɗum playlist, haray defte ɗon kay no senndindira fatawaaji ɗin ko heddi ko ɗum kala waɗa feere. Haray hannde ko ɗo wonɗen e daraade, en e asewe on si ko ɗum Allahu muuyi. Min innama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.